assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Jolof TV sikke ala noon ken jogiɓe émission keso pul mo jogoɗen wadde ɗo e Jolof TV waɗanto on ɗum noon ko guiɗo mon sehil mon FATI BA mo ganduɗon o FATI BA gonɗo e série yewende kañum jogori arde ɗo ene waɗa noon émission moɗon gon kamén noon ko émission mo gandanɗa hoorema émission ne naata e nder galleji émission ma ya e bureau ji émission ma haalde ɓiɓe men ma haalde baniraɓe men worɓe surtout noon enen rewɓe ɓe mbatte ga hakkillaji no feewi gandon émission ko émission meɗen enen rewɓe mbatte hen hakkillaji ko émission ko samedi kala so 3h30 yoni fay 4h inchallahu rabbi waɗanta on ɗum ko giɗo mon sehil mon FATI BA debbo mo wendunodi